Hiɗo yiide commentaire ji wonɓe lannditaade motooru. Wo motooru no sooda fii o gorko ko débrouillora. Menen min nanaali fii ndu motooru no wowlee ɗo. Min ƴewtike, min naati, min yaali image ji ndu motooru. Ndu wonɗo lanndaade ka commentaire ji. Woɓɓe mon kadi no wiide o jaɓiti, jonniti conci ɗi, yo motooru ndun jaɓite. Motooru hondu? Motooru hondu? Est-ce que si ndun motooru no soodano, hindu gollude, ndu wallinay recette 30 000 par jour? Ene kere fii 20 000 addayno Sonko. Ko honto yiiɗon ndun motooru? Ɓayru Hajja Mariama en kala ko ɓe waɗi ɓe publier fow yi'a. Kamɓe assistance maɓɓe on wonaa gunndoo, ko kene pettan fow yi'a. On yi'ii mbodo ndun motooru? Si ɗon ara commenta, yo ɓe jaɓutu awa motooru ndun. Jallo Alfa Amadou windi wo motooru ndun, c'est pour Fatou. Awa haray ngal ballal. Min ila mi nani débat ji mum ka TikTok. Mi andi Fatou ko jombaaɗo. Himo mari siina. Argol ƴetta mo kanko ɗon, ɗum waɗa mo e aduna on fof annda mo. Wallen oɗo. Ko ɗon min ni marsata. Mi wolidaali e gooto. Ɓeyngu an ɗon ko seede kanko min waddi. Wondema ɗum ɗo wina ko yarata yeeso. Martirta non. Huunde wootere ɓe ƴettata. Précaution gooto. Haldida e moodi Fatou. Ko moodi makko. O jonnitaali mo. Min faala yaadude o ka saare, min janna mo mecce mo hitaande. Ɓay Allah waɗi ko ɓeyɗo fewndo ɗo, min faalete jonnon min Fatou o, min yaha min tafa mo. Min holla mo ko honno daraaje moƴƴinirte, maa ko honno ño'irte, maa ɗo min janna mo honno caabune moƴƴinirte, maa min janna mo ko honno naako waɗirte, fii haa o waawa faggaade, o fagga hoore makko e ɓiɓɓe makko. Hara naa ko woni o lanndoto. E nder nden hitaande, kamɓe assistance humanitaire ɓe daranoo wallitagol Faatu. Si woni haa Faatu ɓeydike pinal, ɓayru hari tampere nden no ɗuuɗi ka fulawa. Yehi haa woɓɓe a wi'i ko feetuɗo no tooñirde mo feetere, njufuluyaagal. Si saare nden transformi mo, gasa o heɓay hakkil sincugol ka o heɓa ka o wuura, tawata kenen o yahay moodi makko, kenen aray bandiraaɓe. Kono yahugol sorta, waɗa plan mum on kañum. Inna gorko la'ifuujo sifa oɗo yo siifu on plan. Tawata kadi o ƴetton mo, ko la'ifuujo ko yo ƴetton mo wa dammol. Ɗum ɗo fof hara ko onon desidata, on fewjodata, ko vision mon on wonɗo waɗde. Marsirta non. Marsirta non, bandira. Gorko non ko vrai la'ifuujo. Kaa ko min non ko la'ifu o no fanɗi. Sinaa ɗum yo heɓu konngol fof ka aduna makko ɗo. Hara naa mo o yiidiri ni, ƴetta ɓeyngu mum e ɓiɓɓe mum, inna mi watti e juuɗe mum. O heɓi chance, o wowlaali ɗum e fee amen menen ma gorko dimo goo, immoto no seeka mo ɓanto. Sabu na gorko na e wonu njufulum haa feƴƴita. Mariam en, yo Allah taw no ɓe woni warrude e ko ɓe woni waɗde kon ko fii Allah ɓe woni. Ko fii yo ɓe heɓoy moƴƴere laakara, fii kadi ittango yimɓe tampere. Ko mi anndinta ɓe tun, si tawi na laamu ɓe woni golludude, laamu dekeesata jawdi njani jonna ɓe, ko ɓe nafira ɓe tampuɓe. Torike ɓe, ta ɓe ƴettu dolle dossier. Mi hawri e vidéo makko ko windi fii baptême on ɗon, mi heɗitike mo buy, fii tun anndugo si mi nanay fii o innde boobo mo woni wowlude. Boobo mo lebbi 6 haa 7, yo fembe dimanche passé ɗo, ɗum no hulɓinii. Kono mi heɗike vidéo on, ko woni yewtude ko fii nawnuɓe, e fii juulirɗe, e fii ɗuma. Torike on, mi jeejiri on Allah. Si tawi on anndi ko wonɓe waɗande ni hoore mum, itta, ƴetta jonna on. Wonaa laamu, wonaa entreprise ji njani, dekeesata jawle, ƴetta watta e juuɗe mum. Dossier on ko nannguɗo wo yahe e makko haa ko yaltoya. Sina ɗum yaltoyta prix carton, tedditirte. Ta waɗu few. Fii juulirde, ko ɗum naatata ma e darno juulirde. Aalana hoore ma, ko si a waɗi vidéo ji ɗo yimɓe contribua, ɓe hawtude ɗana laamu ƴettata milliard ji jonne. Yaltu e fii darno juulirde. Assistance humanitaire wi ɗon. Naate e ngol laawol jokkol ngol. Wallitagol awa nawnuɓe e ɗuma. Juulirɗe. Juulirde hannde ko million ji jelu darnata juulirde. Si a nanngini projet 10, Hiɗa anndi yimɓe men ɓen, haa ko ɓe waawi dokkal, haa ko ɓe waawi okkugol. Yimɓe buy no nu wowlana men, "Contactez Mariam Touré, contactez Mariam Touré fii lannitagol ndu suudu." Ɗon jonni, ko jelu jonnuɗo Mariam Touré, banndiraaɓe? Ko jelu wonɗon mo jonnude? Miɗo lanndi on, ko jelu wonɗon ƴettude jonno Mariam Touré? Si wi'i on men menen yo men fewtu e makko fii lannitagol ndu suudu neeniraaɓe. Lannitagol ndu 23 millions pet. Hiɗa jenni mo jelu haa ara waɗa commenté, "Non, contactez Mariam Touré." Hiɗon anndi ko hongal ɓe woni rewde ɓeeɓa. Oy ko ko ɓe woni dogude wallito.